Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande. Hanki noon en jangino soridu, hande eɗen janga daridu. Ene nandi noon kono sa namdama ko sirli soridu e daridu wi toɓɓere nde, so toɓɓani wona soridu, so toɓɓi wona daridu. Bismillah, jangen. Da, di, du, ad mo kowal, ad mo sidda. Hakkunde dan, din, dun. Les ngara pooɗa da, di, du, de. Mi winama noon Qur'ana arab ummorto ko bange ñaamo faya bange nano. Alkulal ngal waɗa joyi dow, tati hakkunde, nayi lees. On saha paama joyi dow ɗe pooɗata, hakkunde o fooɗata, les o fooɗata. Da, di, du, ad mo kowal, ad mo sidda. Dan, din, dun. Ngara pooɗen da, di, du, de. Ɓamtu da, di, du, ad mo kowal, ad mo sidda. Hakkunde dan, din, dun. Les ko poolle. Adi ko da fooɗi, di fooɗi, du fooɗi, de fooɗi. Ay da o fooɗi ɗum ko alif taƴƴo. De ay di o yanara fooɗira. Ay du o fooɗira ko wow taƴƴo o. Ay de o fooɗira ko yanara alif jowiɗo. Dow fooɗani ko da, di, du, ad kowal, ad mo sidda. Ngara mbiya dan, din, dun. Ngara pooɗa les to da, di, du, de. Ɓamtu ɓaren da, di, du, ad kowal, ad sidda. Hakkunde dan, din, dun. Les pooɗa da, di, du, de. Ari ardi. Qur'ana arab nandi yaadu to masɗe. Pulaar ari abbi hen to bange poolle kamɓe nandi, bange sidda kamɓe nandi. Wadde sa wawi Pulaar tan ne walluma to henna yawa yaade. Alluwal ngal ɗo mbawirto daridu hankadi masi masi, gasi gasi. Ɗo tan mbawata certa e nde majjere. Ƴettu kuɗol ma e karnema, mbañitoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴeew camoro ɗakkoɗa sara makko, o holluma, o walluma ha jiya lawol. A dayama ne walluma, noddu en e 0 0 221 77 906 14 81. Mbaɗa yaya, mbaɗa li jiya WhatsApp o, ngara caggitoɗa. A saggani ko ɗum jinmi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. O ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah, almudo mon Yaya Ly, Kawal Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.